ballal diine ko yewtere mon bandiraɓe ballal diine ko yewtere mon yuɓintede ɗo e saktide men Daka FM mo 94 toɓɓere 9 ballal diine an joguiɗo caɗele tamamuya an joguiɗo caɗele salligue an joguiɗo ganumo juulu an joguiɗo caɗele lotgal janab a hetto yewtere men ballal diine an joguiɗo caɗele ndonu caɗele astugol hetto yewtere men ballal diine ko yewtere mon yuɓintede ɗo e saktide men Daka FM 94 toɓɓere 9 yontere kala lawol gotol ene yuɓinan en ɗum ceerno Baradia ɗo e saktide men Daka FM 94 toɓɓere 9 kame suddire jantari podaje mum koddiɗo wali sini baade mum hami joɓerdam e yomde mum o ceerno birene ɗo zati mum o ceerno men Demba Jam Guédal Usmanu Gido Allah Jambural Cerna mihati mazatima Dole de kame sautu dalema Kono tan miwe mani bawama Ngome kame sodo madima tedduɓe heɗiyankoɓe radio Daka FM 94.9 caggal yettude Allah e julde en alaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗo ko yewtere men Awnudin nde eɗen keblani kala alarba yewɗo waktu tawi koye gardugol ceerno Ahmadou Baro Dia en calmini dendagal bandiraɓe ɗo ene tawi jokliɗi kala e ɓe ni tiyankoɓe radio Daka FM kono kadi ko yettiyankoɓe yewtere Awnudin ɗum mbawɗon tawede jokliɗi kala en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam no mbiruɗen en calmini dendagal heɗiyankoɓe ɗo ene tawe ɗo ko yewtere men Awnudin nde eɗen keblane en jetti en jaari toon to karalagal ko musidɗo men ceerno Abdoullahi Ndiaye ina tawe toon ceerno Harouna Siraji Hammi Cissé ha heeɓe en ɓe ganduɗa ɓe gondi toon en jettiɓe no fewi e karalagal bangal fayde Allah seli dole ko ɗon calminde dendagal gollidiɓe ɓe e gardugol Haji Bayel Mbaye toon to Daka TV o kala ko ene tawe nder galle o ko no Seydi Alhaji Mamadou Bachir e ɓen ɓe ganduɗa goto foof ne jogui ko Allah halfini ɗum ɗo taw koye mbadi tigui wallide e gollal ngal ko no service commercial Ahmadou Sambolo Thiawguel mbiyanmo Cheikh Mar Siraji Hammi Cissé gardugol toon to rédaction on mo ganduɗa ko Siraji Diallo Pinal Diango e kala ɓe ganduɗa ni kalfinaɗo service aji ɓurɗi towde ha eɓen golloɓe enen kala mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko noon no mbiruɗen ko yewtere Awnudin e garagol ceerno Ahmadou Baro Dia eɗen jooɗodi e makko inchallahu taala eɗen gandi no wowiyade kala saaha yewtere Awnudin so tawi en kaali ɗum mbiyen ko wallude diine o woni ballal diine ko jewde kala ko ina nafa ɓen julɓe adda ko ganduɗa julɓe ene kooɗa ene gooɗa kono kadi taw ko ɓuuri ko hewde taw ko caggi mani taw ko yewtirde diine l'islam nde wonde foof ene hen deni l'islam ne yewtire ɗum waɗi eɗen calminamo eɗen juuromo ko waɗi haɗa e hunde mbiyanmo ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu machallah ceerno Siraji Sarr mi salmitimama mi juurimama no fewi mi salmini dendagal wuuro ngo kala e kuuɓal hade waktu o woni koye woɗɗoyde en calmini goto kala indu en calmini musidɗo men ono Moussa Ndiaye to jigrel Mousdalif e dendagal jambereɓe Daka FM ɓe ganduɗa gonoɓe darade hen ɓe kala goto woni en woniri en kamɓe kala en calmini wo rewɓe worɓe wonɓe wuuro ngo e saraji wuuro ngo kala
mbaawiɗen kadi tumnade ɗon tan tawde waktu o wayi no wayni ɗum en calmini gooto kala inde wonde yettade e mbaadi kubtidini Ceerno Siraji Sara jarama no feewi ceerno gardide yewtere Awnudin en calmini kala ɓe ganduɗa eɗen jeeyata e mum e kala saaha ɗoɓe ɗo ballitiɗe no kewɗa wiide e kala saaha ceerno Cheikh Mar Niass ɗo woni fo eɗen calminamo e kala dilloɓe ɗo e mbaadi yirindi taw ko jewte diine fof en jewtata ko diine jewtata ko yandam kono musiddagal almudagal ko eno ceerno Ibnu Omar Sow en Modou Siraji Sow ceerno Cheikh Talla en duyimo noon e ko waɗi ko yo Allah waɗi en barke woni dewgal ngal yo ngal won dewgal sunna mi jaahi nabina Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko ɗon calminen kala mo ganduɗa ene dille on fannu kamɓe kala e kuuɓal woni ceerno men guiɗo men seydina ceerno Hamad Diallo a toon to Sifaw en calminimo no feewi ɗe gandi omo waɗa hen ko waɗi fayida e kumdi tan kala mo ina golla ɗo tengti e fannu oɗo en calminimo ceerno Hamadou Baro Dia eɗen gandi oɗo saaha gonɗen koye dawal natande sunna mone laaɗa Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni julde taski ma yewtere nde abbitoye ɗum haala eko woni sababu wadde e oɗo ñalawma ko sunna mo ganduɗa ɗo fuɗɗi eko haalata eko yahata eko addunoma ko jeeyi sababu inchallahu taala ɓuurani yañade hen so karallo rokki en jungo seeɗa inchallahu taala jarama no feewi seydi ceerno Ousmane ɗo yimata yimre ceerno Demba en calminimo ha toon to Dakar Lamour ko leydi Sénégal en calminimo ha toon to Dungari Diaw yo Allah ɓuwan oɗo jeeɗallah mo ganduɗa ko on tigi woni mo yimata ceerno Ousmane Ba ma ceerno Demba kamne ko jaalal manggal e diini ɗo ñalde diine enen goni kala o siftorde e tengtede ɗo jewti nde won ko waɗi hen ne heddi kadi e dartol ceerno Ahmadou Baro Dia no mbiruɗen ni hande o eɗen nayoro e fannu ko woni julde taski holko addi ɗum putfuɗi ɗi ɗo gummi hunde foof kala ko aɗa yiyana jogui sababu e ndiɗo jawdi hirsatendi wonko woni sababu mayri ɗeɗo ñantule ñanteteɗe wonko woni sababu majji e kala ko ena wona cuɗari ndi l'islam wonko addi ɗum arani tan no ɓe keewi wiide fuccindogi ɓe dogdi hen wonko saabi wonko ɗum yahata ko adi haada e hunde hol gueɗel ngel ganduɗa ngel woni gaddani weele oɗo sunna holko addi ngel eno ngel ardi ɗum koye sawto ceerno Ahmadou Baro Dia bisimilla a jarama Mouhamadou Siraji Sarr golle man jooɗi peewi machallah e namdal he kadi en gandi Allah subhanahu wa taala omo moƴƴana tagore makko nde ene jogui sababu to rewnata ɗum en gandi Khalilullahi Ibrahim ko sehil Allah Allah subhanahu wa taala rewni ɗum koye makko nde wonno wonko yinno o takkani Allah subhanahu wa taala so tawi Allah rokkimo ɗum omo waɗan Allah ko yiɗi e makko e waɗi ɗon dumunno noon kanko ko yinno ko Allah rokkimo ɗum woni ɓiɗɗo nde won noon o heɓoyi ɗum koye mawgu on saaha omo jooya yidde heɓde ɓiɗɗo omo ñaagui Allah subhanahu wa taala so Allah rokkimo ɗum kankone o takkani Allah waɗande Allah ko weeli ɗum nden noon yeehi ha dumunnaji jawti ewa ɗum wirnima haqqille makko ga ɗum Allah addanimo ɓiɗɗo nde ɓiɗɗo o feeñoyi Allah artirinimo kadi konngol makko takkere ngol o takkanno Allah ngol arte makko artire makko mbaadi koyɗol ari e makko ene haalanamo hunde siftinamo o wat ko mbinoɗa ko jamma gadiɗo o ɗum ari e koyɗol wetanimo o yimata ko koyɗol tan ɗum ɗimmiti o wattino wonno mataw ha hande ko koyɗi tan jehooji ha tata ɓoggol o yenana o andi wonde ɗum ɗo wona koyɗol ɓolol ko koyɗol kono noon ko yamirore rewnade e koyɗol haade ko e jamma arantamo haara arantamo ko saaha foof tayru nden noon on saaha o felliti haaldude ɓiɗɗo o e yimmum ɓiɗɗo o
pour gollude yamirore Allah nde o firtini ɓe koyɗol ngol nden no firtani yimmiraɗo o koyɗol ngol o firtani ɓiɗɗo o koyɗol ngol wonti ko yamirore Allah e dow maɓɓe wadde koyɗol ngol ko mbi ko nden noon hankkadi ne o nangi ɓiɗɗo o yidde gollirde ɗum e yamirore Allah subhanahu wa taala nden woni on saaha o ummi o nangi suko o nangi laawol nokku biyeteɗo Mina ko ɗon habaru o heewi no ari ha ɗon o yiiɗi yidde ɓiɗɗo o tawa Allah waɗi nde ɓe mbayni yummiraɗo aɓe jaaha yummiraɗo o kadi Allah rokki ɗum ɓernde muñal e muññidde e muññide ɓe kamɓe ɗiɗo ɓe muñje kañum ha woni hankkadi ne suko o yaadi e babiraɗo o e nder yonde laawol he won hunde e riwuji ne mbiya wonde mo ganduɗa mo kuddi Allah woni e mum o rewino e maɓɓe hono Iblis rewino e maɓɓe Allah waɗi noon en coyni on gargol muɗum ngol ɓe keñi hade on yettade ɓe wooda ko sohlini e ɓerɗe maɓɓe ha ɓe jetti Mina o yiiɗi wadde yamirore nde o haalde ɓiɗɗo o hankkadi e ɗum waɗi o firi koyɗe ɓiɗɗo o o liɓi ɗum on saaha aɗa andi yitere kam en hersa mana yeeso hersata yeeso kono ko guite darodirta nde kersugol ngol waɗa so daari ɓiɗɗo daarimo jurum yana hakkude maɓɓe ɓiɗɗo wima baba an no mbatta a ɓorta wutto o sa yi kolla ɗum nenam yiremi ɗum e on saaha min kaɓɓa kam hami tiiɗe taw mi dillata ewa kippa kam taw sa hippi kam aɗa wawi gollude golle ɗe tawa guite men jindirani babiraɗo o jaaɓi ɗum babiraɗo o haɓɓimo hawtiɗi hippimo ewa heddi ko yidde wadde ko ɗum ne Allah addi hattan muɗum o welni laɓi makko ha weeli ɗum ma en gartoy ɗum waɗi ko laaɓi yamirte yo welne ha weela sanga kirsugol o welni laɓi ki aki weeli nden o fawi ɗum e goddel suko o hunde laaɓi ki taggi kiɗon ki yaade o ɗamini mataw ki welani o fayaniki e hayre nde morñiti o andi ndeke wona laaɓi ki woni welani ko goddol ngol woni welnaka woni waɗanaka taƴirgol yamirore Allah ala hen e on saaha o ruttini kadi Allah yamirani goddol ngol e taggi ko adi ɗon pawa ɗon fiɗen ɗum ene faamo e nder kaɗo haala konko ɓiɗɗo feere ndo o jogui e babiraɗo ettade wallidde ɗum ana faamo e haala e jinnaɗo debbo feere tawtude gati heewiɗo baba galle jogui anniya e yoga e peeje tawa welanani yumma galle jogo hen peeje goɗɗe hen saaha sewna ɓernde nde hen saaha nanna e ɓernde nde ko ganduɗa ina warande kono so en paami kamɓe tata foof eɓe jogui himme mawde e wadde ngal ɗo gollal ngal Allah yamiri ko noon ceerno Siraji sa ƴeewi ɗum waɗi yamirore wadde ɗum nde ko nema ɓolo woni hen saabu nimse wonta e yamirore kala ko jamiriɗa mbaɗɗa ɗum haade kay ɗum wona hunde bonde tawde ko hunde moƴƴere jamiriɗa sa waɗi nimse ala hen kanko waddemo ɗum nde eɗen gandi nimse ala hen to banggue l'islam ko ɗum yaañi ko ɗum nafti e banggue l'islam ɗum noon ene famoro kadi hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo e baaba ko barke lombotoɗo ɗon o goto fof so jaɓɓini goɗɗo o tan barke o arat surtout ma noon hakkude yummiraɗo e ɓiɗɗo o soɓe jaɓini baaba o tan koko arata ɓiɗɗo o kadi so jaɓani hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo koko ara saabu ɓiɗɗo o ko lombiɗo nde o ari nde o tawi koɓe ɗon yummiraɗo ko gaddaɗo gadduɗo ɗum ɗo ko ɗon o tawi ɗum woni baabe o ndeke noon ɗiɗon fayidaji fof so pawima hakkude cukalel ngel e yummo o so yummo o jaɓini babiraɗo ɓiɗɗo o jaɓini babiraɗo barka o yuppo hay ɗo koye fayidaji garɗi ha jii hande barke makko to tolni hay goto wawa ɗum haalde ene wawi jumpude hen fodde hattan mum nden o waddi hen ɓiɗɗo o tampi Allah subahanahu wa taala
neli Jibril alayhi salam yo addu jawdi ewa itti ɗum to aljanna addi jawdi ndi lelni ndi fooɗi suko o lelni jawdi ndi nden no fawi leɓi ki e dow jamdi o hirsidi nden o hirsi o hamdini o yetti Allah o waɗino ko suko o kono nde o hirsi o gayni o ndaari o tawi ko jawdi o hirsi wona neɗɗo ɗum ko yettude Allah no feewi o yettani ɗum Allah e mawninde Allah andude kadi kanko tigi ko sehil Allah sabu ko waɗi ɗo ko Allah ni yiɗimo kanko nomo yiɗi Allah subhanahu wa taala ɗum waɗi o ala sikki ko yamira ko o golli ɗum yaqinan kadi o heɓi mana gonɗo hen o e ɗo ene wawi tumnerede ko ɗo ɗum fuɗɗi ko wiyete layya martaba mum e fayida mum ko ɗo fuɗɗori en ha hankadi ne ewa ñembira wurtinirde sunna Ibrahima alayhi salam e dow yamiro Allah subhanahu wa taala kanko to makko ko fardu kono to heddiɓe ɓe kañum ko ɗum sunna nde wonno ko sunna mo ganduɗa olmo yamiro Allah so yamiriɓe kamɓe kam ko farilla e dow mabɓe ko Allah yamiriɓe soɓe golli noon golle ɗe ganduɗa eɓe ñemtinira ɗum janggo ene fecco wona hen hunde fardu hen hunde wonɗa sunna mo ganduɗa aɗa wawi ñemtinorde ɗe kono ɗum ko fardu e makko on waɗi kanko e waɗi hen sunna tengtuɗo ɗum tengtina e kala julɗo mo ganduɗa debbo mum e gorko mum joguiɗo kattanɗo waɗa ɗum ceerno Siraji Sall e ɗum ne faamo hen no feewi ko ganduɗa e nder gollal ngal feeñi hen doftare mawde nde baba Ibrahim alayhi salatu wassalam mo ganduɗa golli hen golle mawɗe tinnare mawde nde wonde wiyeede ya hirsu ko foti no ɓiye taw kadi yaranma koye koyɗi won sosoɓe wonnoma jajaɓe mbawno wiide ko ɗum koyɗi dabbude kono ko ɗum jarabi mo ganduɗa Allah jarri borimamo e ƴewde oɗo ɓernde nde tolni kono annabaɓe ko sumune en ko renaɓe wawde wadde kala ko Allah wi yoɓe mbaɗ kamɓe addaniɓe ɗo tago ma intérêt mabɓe moɓe jahata kamɓe kala gollal ngal Allah fawi ɓe parani ɗum Allah koko hebliɓe ɗum e ɗum noon wawde muñande ɗum wawde gollude e ngal ɗon muñal e dow ɗoftanade Allah ko hunde sande ene faamo e ɗum e joom suudu o ne waɗi hen tinnare mawde no feewi kam ni wawde muñande ko foti no ɓiye aɗa andi nana nawe ladde ala to fayi so wona hirsoyede te so tawi gasi wonta arto te ko ɓiɗɗo mo ganduɗa ɓeta ko ɓiɗɗo ko heñere no foti ni mawnude e nene e jabde ɗum foof taw kadi koye yamirore Allah ɗum kadi ko gueɗal manggal e ɓiɗɗo o ne saaha ɓiɗɗo no hewde ajade kono noon ko ɓiɓɓe annabaɓe kadi ko annabi nabiyullahi Ismail mo ganduɗa koni tan foti wade kam ne won tinnare mawde Allah yeeɗi ɗum kono kadi won ɗoftare mawde woni hen kono kadi won duusol mangol e tengtede en peeje ɗe o fewji no baaba o foti gollirde wiide so tawi aɗa hirsa mugu guite ɗe so tawi kadi aɗa hirsa lelnam e ɗeɗon peeje ɗe o walliti a nafamo hen dekkete ɗoftare no jogui ko yahata no feewi muñirde saabu rewde Allah e muñde gueɗe mittude ɗo Allah onno ko gueɗe ɗiɗi muñde mbawa rewde Allah e muñde saaha nde Allah fawima ko teddi ko ganduɗa ɗum ɗo ko fittandu haɓete on kadi wawi gollude ɗum ko ruhu ceniɗo ɗum ɗon e kadi ko gueɗal gongal ceerno Amadou Bara Dia jarama ceerno Siraji Sall ko kalɗa ko woni tigui ɗum waɗi hande o so ñalawma o fandima ñalawma julde taske so fandima eɗen jiiya julɓe ɓe goto foof ene daro darde muɗum e fodde mastaɗa mum e yidde dañde kene wurtinira sunna o e mawninirde Allah sunna o e teddinirde Allah sunna o ɗum waɗi so ñalawma maaji ɗi paandima goto foof ene heblono ɗum e nder keɓugal ngal jiiɗon ko ganduɗa e leeso en jumani e ɗum fotal lundade sunno hayso ko hen jeeya gati wonko adi sunno waɗi ko jawtuɗi kono est ce que ala ɓe jiiɗa ko wayno adade hakkillaji ɗi ɗogde ñootiɗi ɗogde wone keɓule kewde taw gaga beele famde ni sunno ko addi ɗum ene foti wade ni e nder gollal ngal nde wonde so tawino ko tew kewɗo sohla ne walla toon to Makka ɓen ko yaaɓene jogui hoɓɓe no fewi kono ga enen fof ɓe gawde layyaji ɓe hen saaha
so tawno ko kewɗo sohla ko ngeloba kono ko ngeloba wattindi e to banggue ko hirsete ko adi hen ko jawdi hol fodde nde on poɗɗo wadde sunna foti joguitade Sidi Ceerno Ahmadou Baro Dia e sunna kañum ne waɗi ko sharɗeji muɗum so tawi neɗɗo o rewi no sunna o wiiri ni o ɓurtinta o lorata o lorlata so tawi o waɗi no sunna wiiri ni sunna ko adi fof o wannanima ka hattanani o wannanima kadi kaɗa nanire a waɗi ɗum yiyango wan noon so arti a waɗi ɗum so renaki fayata koto fewani so ɗum renaki tan fayata koto fewani nannede e nannude so renaki so ɗum mawniri noon tan ene wawi wontude goɗɗum eywa sunno wima tan ko ya dardu haqqille ma ko ganduɗa ene yona ko wiyete sunna to sarɗiyeji muɗum ɗi tawa so tawi ko e mbaadi sodoyde ɗum gonɗa ƴeewoyde ƴeew ko sunno o wi ko mbaɗa ɗum sunno wima tan ko ya ƴeew ɗeɗo gueɗe pawaɗe e dow ko dartete ko so tawi ɗum nani mum walla ala e mum ɗum so nani mum ñaawira no naniri mum ni mbaɗata noon so ala e mum kadi ganda ɗum ɗo ala e muɗum ɗum woni ko sunna yiɗi hen en yiɗa ko sunna yiɗi tawa kadi ko sunna haali ya waɗiri ni ko adi fof dammol sunna ngol ya taw e ngol hisi e ko wiyete ayyibaji woni ayyibaji kaleteɗi ɗi ganduɗa ene wona e dammowol he taw ɗum ko yitere yiyata ɗum haqqille faama ɗum ɗo e ñawore to banggue sunna ko wi hen sellantagol ɗo mana to banggue layya kala noon ko sellananima layya ko noon ɗaggori e ko wiyete hadiya nde wonno sa teskima ñalawma hadiya o sa teskima ñalawma taske o ɗi goɗɗodirani sa teskima ñawore fawide e hadiya e ñawore fadide e sunna oga saabu ko waɗiɗo ɗum tan ko ɗum to won ko yiɗa e mum ɗum ga won ko yiɗa e mum kono noon to banggue ñawore saɗa sooda ɗum nde e ayyibaji kaalaɗi gaɗi ɗum kaalato ko adi fof poñgol ha woni ala ko wiyete ɓellere ngol ne haɗa to hadiya ga ne haɗa to layya to poñgol ha woni ala ɓellere ngol sa yingol darima sunna wima ko wata sorngol tawde jiɗɗa ko wadde sunna en hanma ko sharɗi sunna e jeeya wasi ɗum cellude sa addingol e hessingol ngol wona celluwol to banggue ko wiyete lahaya ene jeeya hen laƴowol taw so tawi ɗaccama ene yaaha aɗa yeyni aɗa andi ko yahata ɗo ko lajere nde no way feñde ni aɗa andi ngol ɗo kam lajere nde no feñde ni ngol sunna jaɓani ngol kadi sarɗiyeji ɗi ene kaɗi ɗum sa yi bangol noon acca walla taƴingol ko holɗum nofuru fodde tarɓal ngal fodde tarɓal nofuru ndu ene yeehi ene bifti ene kuppiti ha laaɓi e ngol ɗo kadi mbiɗa ko wata ƴettugol ngol no kadi ne riwta toon so tawi kadi ko laaciki kañum ne taƴi fodde tarɓal mum ɗum ne kadi mbiɗa ko ngol ɗo ko ya woppu walla gotel e guite ɗe ko gomguel walla ko ɗokkel ene ɗokkiɗe hen yitere wotere walla jiɗɗiɗe fof ngol no kadi mbiɗa ko ya woppu ɗum ɗeɗo gueɗe kam ene ndondi ko mbiɗa so tawi ko hadde ko sunna o jiɗɗa wadde aɗa foti rentade wadde ɗeɗo gueɗe mana sodde ɗeɗo gueɗe kala hen gueɗel ngel ganduɗa ene feeñi e dammol he mbiɗa ko watta songol tawi kay panditiɗa ko yidde wadde ko wiyete sunna ko ɗo sunna wima ya rento ko wayi honni ngol ɗo noon angol ñaawe kadi to banggue ko wiyete alhaqiqati ko wayno inde so neɗɗo ni inna kadi yo ƴeew dammugol hirsata inde ngol saabu koye sunna o fayi ayi ɗum waɗi ene laylayti hayso tawi wayde ko mbaadi sunna tan ɗum taki en ya ñarade hen banggue inde so neɗɗo ni inna kadi yo ƴeew dammowol innirtegol ngol tawde ko dammowol sunna o wi wara ƴeew laƴowol
walla ganduɗa ɗokkol angol fayi kono angol ɗokkiɗi walla taw banggue angol eywa laacki ne taƴi fodde tataɓal walla ni nofuru ndu taƴi fodde tataɓal eywa sababu nde no ane fayi tan aɗa hirsira ngol paygol ngol natti wonde sunna walla ko wayno to ɓandu ndu ne waɗi barmande nde ganduɗa barmande mawɗe ma hono ko taw kadi wurani nam ko wayno reedu ɓuture ko nandi hen taw ko rafiji dal ko rafiji peeñoji ɗi woni ɗum woni ganduɗama ayibaji kalat tan ɗin ɗon joni to inde to walla to layya to walla hadiya ɗum ene riwta toon ɗiɗo sellata wadde ɗum to banggue layya joni noon tawde noon sellata to wadde layya neɗɗo o wiira sa yeehi to dartoyde ko dartata toon ko teskoro ɗeɗo gueɗe so tawi tan ala ɗum gotel e majji ala e dammol ngol eywa ƴeew sodde ɗum woto ƴeew mana kewgol kalis o ƴeew sunno o timmude maggol ƴeew sunno o no timmire maggol so tawi sunno o no timme maggol ma yi hen kay ko joofa hen joofande ene welma saabu fayru ene haala toon fayru ndu so ala fayru tan ruttoto koye wasde jogade ɓellere wadde firti aɗa rokka ɗon ko ganduɗa aɗa yiiɗi ɗum waya noon woni dammol paygol aɗa yiiɗi ɗum eyyi goɗɗo ɗum ɗon nde ɗon yidde noon taw dammol ngol ene fayi amma gueɗe keddiɗe ɗen neɗɗo fof yiiɗa ɗum dammol ganduɗa laaƴiwol en ngol ganduɗa laaci kine taƴi ha wonno wayi e ɗen gueɗe ɗum neɗɗo fof yiiɗa ngol ɗon dammol waya noon ko jiɗɗa e dammol ngol jiɗɗa dammol ngol ko wona ganduɗa hormat ko gonɗo do konngol paygol ɗum kam aɗa yiɗi ɗum gueɗe keddiɗe yiɗa ɗum wadde na yiɗira gueɗe keddiɗe ko noon sunno woni yiɗirade Allah ɓuuri handude hen ɗum waɗi to neɗɗo ɗaɓɓi ngol ɗon dammol o waɗa hen kalis makko fodde ko Allah hattanimo tongaka kay kono noon kadi neɗɗo woto ƴeew ko ɓuuri ko ganduɗa ko waɗata ko taw so waɗi ɗum ene haalte ene wulle tawa kadi so ɓe renaki dillina ɓernde so dillini ɓernde tawa ene wawi ummade to wonno to wonno omo anni e makko to Allah nelaɗo mum fatinama e goɗɗum to yiyengo wonta comme no sifa yiyengo ni e ko nandi hen ɗum ene wawi wonede caɗele janggo makko woda ñemtinirɗomo ɗum taw fanditaki sunno o fanditi ko e joggogal to ko ɗum woni ko rentete hen ewa so tawi sa teskima to banggue hadiya wonko sohla toon ko dammol ngol nagge ngeloba kono ay to idra to idra ko ya ƴeew ngeloba won noon holko taki ɗum sohla toon ko tew o wona dammol ngol sohla toon pamɗugol mum tew sohla toon ko wiyete ganduɗama ngeloba iblu ngeloba ɗum sohla toon sa ronki ɗum mbaɗa ngaari sa ronki ɗum puɗɗa addude ko jawdi en sa sakkitima ɗum gaddiya mbeewa en gueɗel fof e leñol mum gaddiya ɗum ɗon wadde toon sohla e hadiya o ko ɗum sunna kono sohla e on hadiya ko tew o sohla yimɓe ɓe ne cohli on saaha on saaha ceerno Bara Dia en fotare ko nanton on saaha ɗum ɓuuri sohlede kono so tawi a arti banggue ko sunnatul adha sohla ga tan ko sunna timmuɗo ɗum wiira dammowol ƴeewto ko hebbinira to ko ɗum wattinira ga mbiɗa ya ƴeew ewa jawdi ma moƴƴiri sa dañani jawdi ƴeewa mbaalu ma moƴƴu sa dañani mbaalu moƴƴu ƴeewa kala haldi ndamdi mawdi sa dañani ɗum ƴeewa ɓoto moƴƴa ƴeewa moƴƴa yotba to banggue ko haala ko nde wona e mbeewa sa dañani ɗum ewa joguiɗa ko ñale mbaɗa ñale sa ala ñale ngue joguiɗa ko naggue ngue mbaɗa naggue ngue sa ala ɗum joguiɗa ko ngeloba ewa mbaɗa ngeloba ay a ruttitima a yeehi ha wattan o ko tew o woni toon ga oɗon fuɗɗorde nde wona ene famɗi ko jawdi wiya ɗum waɗi hadiya o ewa sa ƴeewi ene wencodiri seeɗa ɗeɗo gueɗe tati koɗe sunna holɗum to hadiya to ewa to ganduɗa hoorema to tartibe no waɗiri tartibe ni tan to ganduɗama layya ga e to inde ɗo e gueɗe tati ɗe foof ndendi kadi sarɗiyeji ɗi kala hen gueɗe ko neɗɗo waɗiri tan ko sarɗi muɗum o namdete to wadde noon firti neɗɗo o kala kane e golla yo ƴeew ardinde haqqille
o anda ko Allah subhanahu wa ta'ala o wone gollondirde tawde omo gollondire ɗum o lombi ko hakkunde sunna e farilla wadde to lombi ɗo yo eto tottirde sunna o no ɓuri yoɗirde no ɓuri moƴƴirde taw omo fanditi hende Allah jaɓantamo taw omo mawninira ɗum Allah o mettira ɗum Allah nde Allah jaɓantamo gollal ngal taw o fanditaki hen yo tine yo ande yo teske nde won noon ɗen gueɗe wona ɓuraɗe yiɗede wona ɓuraɗe yiɗede nde wonno so ɗi jiiɗama tan ɗe mbawi addude goɗɗum ɗum noon ko ɗum woni ko huuɗa nde wonno fittane hawni seeɗa so tawi wonko dillinta ɗum tan so renaki ene wawi ɓurtude alhaali eyyi ɗum noon ceerno Siraj Sall artide konngol e maɗa jarama no feewi ko musidɗo ceerno Ahmadou Bara Dia e yewtere Awnudine ballal diine walli no feewi yo Allah sellin doole toon to karalagal ceerno Ahmadou Ndiaye yo Allah sellin doole eɗen jaada e makko musidɗo mon Mouhamadou Siraji Sarr ɗo waktu fooɗi ɗo tigui ceerno Ahmadou Bara Dia no mbiruɗen e joni joni o nde wonde to banggue layyaji ɗi adunaji ɗi ne jaaha toon e ɗum ɗe bo wadde ñooke goɗɗe ɗe ganduɗa ene jolta hen ma yi mo ganduɗa ɗeɓat fooɗanade ɗum ha waɗa hen gueɗe nanguitoje no fewi beele ko tew o sohla beele ko paygol ngol beele ko sunno e o hoore mum tartib oɗo kaalaɗo kono fodde ko aɗa ƴetta woni kalisaji taw ko kewɗi yide wiyede walla yide haalede ɗum taw on bandiraɓe ne ɗon ɗum ko fannu goɗɗo keɓani tawa ko codda fudde 2 millions ko ɗe wawno wallide hen miskineɓe sunnama timma sunnaji mabɓe timma daña baraji ɓe daña mbaɗa tiyawal janna kamɓene no dañirɗani kono en jiyen godduma ɗeɓat gonga sunna kam ala keerol kono hen saaha so tawde aɗa jogui maslaha no aɗa wallira bande en yidde yiyede nde yidde wadde ko heewi wiyede kaari soodi ndiɗo jawdi ko million ngaji nde elli ene jogui ko ɓuuri ɗum nde wonde aɗa jogui bandiraɓe aɗa jogui satiɓe aɗa jogui kadi ko poɗɗa waɗa ha heewi nde wonde so tawi e nder tartibe o fodde ko sohla ko adora ko jawdi rewna hen mbaalu rewna hen ndamdi rewna hen mbeewa ha yetti e ngeloba ɓe ganduɗa noon ha yetti e naggue ha yetti ngeloba ɗum ɗo foof so tawde ko ɗo keewal ngal sohleno tan ko ngeloba to ɓamirte so tawde adorama ga ne faamo an mbaɗowo wat ko mbawɗa sa leeli maɗanoɗa e ɗum fannu ma e garte ɗum e ko wona ɗum ɗeɓat hande jibinde fitinaji no feewi holko mbasitoɗen e ɗum wawde artirde e gillaji ɓen golloɓe sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam andude ko ɗum dewal Allah ñimtinde e nelaɗo Allah noddi noon ko welnorade Allah e sottorade e ɓattorade e wawde rewirde ɗum Allah tawa fitinaji ngala e ɗum concurrence ala e ɗum tawa kadi ko concurrence mo ganduɗa noddani Allah noddani nelaɗo Allah ko kaari en mbaɗi tan min mbaɗi ceerno e ɗum bisimillah ko jaccinta eyi ceerno Siraj Sall aɗa andi Allah kañum ala mo fawi ko ɓuri hattanmo kala to neɗɗo o tolni omo tolnani ɗum tolna mum lor ala sunna sa dañani ɗum hande a dañani ɗum janggo a dañani ɗum ɓawa janggo fukkimama ko ya yiiɗo ɗum e jiilogol hattanma ko ɗon fawa aɗa jogui hattan ene heɓa e dow hattan mo joguiɗa o mbaɗa ɗum mbiya joni aɗa ñamlo taw aɗa yenana a ala to ittoyta e to mbattoyta ala to guittoyta saka mbatta ewa joni sa wayi noon a nangui ko kaɗanɗa ko a waɗi ɗum saabu a nangui ganduɗama caɗele lor a fawi ɗum dow hoorema te ko mbiɗa ko lor ɗum addanma wiyede ene fukko e dow ma saabu lor añanedema hemmade lor o ɗum addani fukkede ma ayi neɗɗo ne wiya wonde hunde nde wonde sa dañani ɗum fukkimama ko hulandema hadma hebde lor on lor noon sa yiiɗi a fawi ɗum e dow hoorema eywa ɗum ko bakkat fowode hoori mum lor e dow ko calanaɗa e lor o yettoma a waɗini ɗum hoorema ɗum ko bakkat te bakkaɗo o kadi ko wofde Allah te neɗɗo kadi yiiɗaka e sahaji mawɗi ɗi gofa hen Allah te Allah yiiɗa ɗum tawde ñalawma o ko ñalawma mawɗo mo ganduɗa ñalawma kulaɗo denteteɗo nde neɗɗo firguitto wofde hen Allah
wadde tawde jiɗɗa ko teddinirde Allah e ñalawma makko o e mawninirde ñalawma makko o eto wadde hattanma o sa waɗi hattanma o hawra e dow ko yamirako wona a lorani a lorlani a loraka sa lorani a lorlaka a lorani an ko gonɗa koye jaam kono so tawi woni an a lorat walla loreɗa walla lor o wona hakkude ma e yimɓe ɗum kadi moƴƴani ɗum waɗi neɗɗo fof ne hattan mum o so dogiri ɗum tan ene moƴƴi ɗum waɗi ɓornantere ndi ken yiɗa fawa ko ene yiɗa kono comcol laamgol kay so tawi neɗɗo o juuldingol ene jaɓo sabu laawol wi ko ya ƴeew comcol moƴƴol kono ene wiya jolngol ngol ene yiɗa kono firtani kay laamgol cerngol sa darima ɗo a ɓornima ɗum oɗo ɓornima kesol pul ono ɗi fof so dardima on kucciti Allah o juulima on ɗi fof mbawi jaɓanede wiyata ko kesol ngol tan jaɓete wiyata kadi ko laamgol ngol tan kono noon toɗɗa hen tan ko yol comcol ngol laaɓ ɗum ko lasli kala kaɗa juula kaɗa rewa Allah yo comcol ngol laaɓ tan ɗum kanko lasli tan yo laaɓ cer ɓuura ngol ga wadde fayida o ɓuuri tongade tan ko comcol laamgol e so ngol hesɗi noon ene yiɗa tawde gonɗa koye mawninirde Allah aɗa jogui hat tan wawde hettude comcol kesol ketta comcol kesol juulda ngol oɗo Allah rokkiri ɗum ko comcol mum laamgol kono o heɓani dañde kesol ngol kanko no juuldugol ɗo kamɓe ɗi fof deɓe kawriya toon to dingaral to ma laamgol cer jiiya o yaaha iidi jiiya oɗo jogui ko kesol muɗum pol ɓe kawriya toon te kamɓe fof ɓe ndende juulde nde ɓe juula hen saaha wasa yaade hen saaha wasa yaade e nder kesol ngol kalda tawa e ngol lundi to ɓe sariyaji ɗi nde wonde wona comcol fof julɗo foti wornade e nder comcol ngol kalda hen saaha e ngol wona kesol taw to banggue mbaadi ha ñarugal ngol timmanani dinel islam ɗum fof koye sifaji muɗum e famima aɗa wawi ɓornade ngol mo belgol Allah belgol nelaɗo Allah waktu o timmanma tawa ɗum waɗani fitinaji ko nandi hen ko ɗum waɗi noon neɗɗo o tesko neɗɗo yo tesko hoore mum hadema teskade woɓɓe tesko hoorema ko wonata sutura ma e laaɓal ma kaɗa jaɓinira e ko ndewata Allah ko saabu goto fof wonko ƴewante hoore mum no Allah jaɓinirta ɗum kawrita to dingaral to goto fof wonko waɗande hoore mum sunna mum saabu ka garɗo toon aɗa yiɗi libde sunna o e mawninirde ɗum Allah min ɗum gardumi o ko ɗum arde goto fof noon wona ene waɗana goɗɗo woni ko waɗande hoore mum ko mbaɗanta hoore ma ko noon ƴeew hoore ma tan an no moƴƴinirta ko mbatta ko sa wawi moƴƴinde ko mbatta ko sa yi noon mo moƴƴinani balla ɗum haade kanko o moƴƴinani e o eteɗa wattudemo e dow ko gonnoɗa ko ɗum ɗon noon famorto hen tan wona kay wi aɗa waɗa ko wonde kanko yo wat ko mbaɗɗa ko wona ɗum woni ballal ngal de a anda hattan makko woni ko ballirtamo kay kankone so ari omo rewa toon Allah so wonko mankini e dow ko rewata Allah ko ballitamo no timminiri eroɗa darade no timminiri ɗum woni ballal ma e makko kono amma ɓorante hen makko ndi ko waaju joguiɗa min so wonno min wonno de ko joguimi ko ɗum ɗo kono noon wadde ɗum ɗo yaadani e sunna ɗum neɗɗo ne walan ɗum neɗɗo no jogui no haalirte taw ko haqqille famirta noon taw hay nokku yahaani ɗum koye ballal ɗum ɗon neɗɗo wallirta neɗɗo ko e dow ko ganduɗa ko neɗɗo o gollirta e sunna makko walla e fardu makko ha o wawa dañde komo jaɓanire e dow ko liɓarton ko ɗum woni fayidaji ɗi amma ewa hettude comci ɗi ganduɗa ɗin sharia ene riwtiɗi eɗe andi ɗin kam juulata sa hetti ɗin a addi ɗum toon ka tampini hoore ma tan a ɓeydima onje e oñade saabu ma won jiiɗo wiyane rewa e ma taw aɗa andi ɗum ko o kañum ko oñare a ɓeydima onje a ɓeydima oñade ɗum noon ɓuuri moƴƴude tan ko neɗɗo o ƴeewa comci cuɓaɗi ɗi saabu eɗi kaale ko wayno folmaɗe en ni ene wowi wiyeden ni ko wayno wutteji daneji ene yiiɗa hen ha e ɓaleji mum ha eko nandi hen kono noon sa yi ene welliti ko aduna o wellitiri noon comci ɗi keewi
façon ngaji ɗi keewi ewa no ardi fof neɗɗo o ƴettira kono noon an neɗɗo an ñawata hoore ma heewi ko arata tawa ɗum ɗon yaadani annen ɓe gurduɗa ɓe saabu dente ɗe no keewi kono dental ma ngal ƴeew ko ngal abbiti ko ngal men dental ngal ɓuuri additade fof ko comtol danogol ɗum ngol ɓuuri yidde so neɗɗo dañi ɗum ɓuuri yidde so ronki ewa ko wiyete baka ɗum rewi hen so ronki gadda falmaɗo o ewa sa ronki han kadi puɗɗa yaade e goɗɗi ɗi kono noon ɗum dental ngal ɓuuri yidde ko ɗeɗo ken sa ƴeewi tan e dental ngal labtugol muɗum ko comcol danuwol ngol adi yidde ɗum noon sa waɗi ɗum tan jiyata ko an fof ka danejo tan guila e laafa mum ha e kaala mum ha e comcol ngol sa ronki kadi mbaɗa baka o ne yaade danuwol ɗum ɗon noon kala hen nokku ene abbiti e ko mum ko kono noon dental ngal ɓuuri abbitade koye ɗum ɗo so tawi dañi neɗɗo o wayani waɗiri ni ɗum ɓuuri abbitade e dental ngal angal yañi noon hannde kono noon ɗum ngal ɓuuri suɓade ewa sa yi ngal suuɓima ɗum kadi ngal golliri ɗum gollande ko yidde yimɓeɓe yo mbano ngal wayni kala garɗo taforo eno ngal tafori ni ɗum noon ko ha neɗɗo o wawa fewde o wawa fewnude walla ɗum te sa waɗi noon tan a foftat ɗum noon ko yettude Allah ɗum waɗi hande o ñemtinirde ko foftinma ɓuuri ñemtinirde ko tampintuma ɗum ɗo ñemtinirde ni ene foftinma taw aɗa fofti taw aɗa yaade kadi ɓernde ma deñde kadi sikki ala eko gollata ko a jogui hen jorto ɓuuri ko ganduɗa hoorema ɓornoɗa tawa aɗa andi ɗum ɓuuraka hursinede kono sa waɗi ɗum wiyetake ɗum laaɓani sellani kono noon taw ɗum ɓuura hursu ɗum ɓuura yiɗede no fewi ceerno Siraji Sa a jarama no fewi seydi ceerno Ahmad Baro Dia woni nansi hano fila nderago walliti yo Allah sellin doole hojomaji ɗi ne pooɗowete tan ko artude ngol konngol mbayni ko haade ɗum ko wasiya kono e caggal ɗum eɗen dagani julde fummoyde nde won keɓogal pongal heblanede alhamdulillahi rabbil alamina golle puɗɗima koye balɗe sappo ɗe gonɗen yo Allah yettinanen oɗon ñalawma ɓe jeehi nabina mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yo han mbiyen toon to hijjore gam tottoyde on farilla yo Allah waɗɓe toon e jaam ɓe golla farillaji mabɓe ɗen da ngal sunnaji mabɓe ha jiɗaɗi mabɓe foof e jaam taw koye cellal ɓe garta ɓe tawta jaam inchallahu taala en nawri anniyaji ɗi nawri ɓerɗe ɗen tawni foof nde Allah artirta ɓe e jaam inchallahu taala e ko wona ɗum enen ɓe ganduɗa Allah ne heddi en ɗo tawi ko patɗen ko ñalawmaji meɗen ko adi lajane joom tawi Allah naw en toon juuroyɗen nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ɓaɗe noon farilla meɗen bi jaahi nabina muhammadin sallallahu alih w sallam ñalawma paaden o yo Allah yettinanen ɗum bi jaahi nabina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko adi nde eɗen garta e ɗum ceerno Ahmad Baro Dia nde eɗen notano dawal sunna iidi o en mbaɗa ɗon taalik seeɗa e fodde ɗo kalɗa alhaali oɗo sunna ha e ñantugal ngal ha e ɓornule ɗe ha kadi e oɗon layya mo ganduɗa toddi ko kala joguiɗo bawɗo kattanɗo e welnorade ɗum Allah wallorade ɗum Allah e sulnorade ɗum Allah kono kadi e sottorade ɗo wonno jawdi ndi nde wonde ko cottiko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hirsanino kala julɗo wimi lomtima e leñoram kala mo dañani e kala noon dañjo ɗum ne moƴƴi no fewi e on noon kaɓeteɗo sababu nde sunna mo joom galle ma foti wadde ete so waɗi o waɗani ko hoore makko an poɗɗa ko wadde an e hoore ma no waɗiri ni omo eto noon lomtade e kala e andam dam kono goto foof ko sunna e muɗum wadde kala ko yiɓam ɗum ne waɗa no gorko ma kabirta e makko e dow sunna makko mo foti wadde o wadde le gonɗa koye sembindemo e sunna kono fotano wonde haare fotano wonde kadi woni e histoire uji nde wonde o gollanta ko hoore makko anni hen hunde baraji ɗi no mbawi yettade e foti wonde tan ko wona maslaha yani ƴeewa no dañirɗa layya ma taw wona tampinde jambo en jurnata koye ɗum to banggue ɓorni ɗine ko noon ko ina yiiɗa wadde eɗen poti artide en hagguillaji no fewi wadde ko hattani ko wawi taw kadi ɗum arduno ko ñalawmaji l'islam arduno ko ñalawmaji suuɗade arduno ko ñalawmaji welnade Allah a arduno ko ñalawmaji ƴewde yoloyaji Allah kono wona ñalawmaji reeji ñalawmaji tampere ñalawmaji ɗi ganduɗa ñalawma yawtoɓe wonta nimsa ko wayno ceerno Mamadou Baro Dia Diadiaɓe Youssou Dia en mbawmi yewadema ni salminima toon to Thiés taw so yiya ñalawma ɓennine cuuɗo
yoga men seeɗi kewɗi Allah suurani ɗum yoga kadi e tawireɓe kewɓe no jiɗi yiiɗaɓe firti tan ko war ko mbawɗa sali limaɗanoɗa ceerno ahmad bara diane wawi taw jogui ɗon taalik e ko wona ɗum paaɗen ko e ñalawmaji iid yaade bowal ngal won keɓogal ngal juulɗo foti heɓade so yeehi ha yonti won golle podde gollede ɗumne kadi gartana ɗum e bandiraɓe ɓen etiyankoɓe yewtere Awnuddin no mbiroɗen e kala alarba oɗo waktu toon to masiŋaji ɗi tambani en ɗi ko ceerno Abdoullahi Ndiaye eɗen jaare e ceerno Ahmadou Baro Dia tawi kono mbiroɗen ni yewtere ballal diine no mbiroɗen to ɓengue ñalawma keɓogal makko ko adi yaade nde jasdira sar a jarama ko adi foof neɗɗo no rokka hen fayida no foti waɗirde yiɗa neɗɗo o ko yo looto longal makko laamgal hayso ko longal janaba o waɗi ene moƴƴi hayso wona ene waɗimo o looto longal janaba longal laaɓal hawo laaɓa so pari o ƴeewa comcum mum ko ngarɗugol o ɓorno ɗum o anniyo laawol ngol rewata ngol o yooɓo konnguli mawninirde ɗum Allah ha o yetto boowal eedi so yettima toon yo jooɗo ɗo sohlani libde naafila on mbawi noon jooɗade o waɗa salatul fatihi makko hande almami o ari walla omo jogui awraduji makko o wone wadde awraduji makko hande ewa imam o ari so almami o ari ewa on saha wonti golle almami waɗirta ni eno yamirirta ni o rewira noon hande gasi foof ɗum wona golle ɗe so gasi kadi o suuɓo laawol gongol o retta laawol gongol o yooɓo konnguli kadi ha o yettoyo galle makko tawde noon so almami o golli golle ɗe eɗen gandi ko ɓuri newde yimɓe ne pada ha almami golla sunna o so golli sunna o a yiiri yitere ma a yananama o golli sunna o annene kowata ndewra laawol gongol ngol jiida ngol gardunoɗa ngol ɗum ko ene yiɗa haade lor ala hen sa yeehi ha a yettima annene pooɗangol Allah arsiqinma ngol lelnagol ewa on saaha kirsagol ndewrangol Allah ɗon ma en gar hen joni noon saɗa yaaha aɗa andi konngol ɗiɗi kalta ɗi ene woodi hen ko ganduɗa subhanallah bukratan wa asila allahu akbar witena konngol ɗi ganduɗa ɗiɗo aɗa yooɓo ɗum ewa saɗa yetta hen Allah aɗa mawnin hen Allah ha jettoɗa to poɗɗa yettade to ɗum ɗon ɗiɗon konngoli sa waɗiɗi haɗi yettima toon a taƴat ɗi a wiyata tan hankkadi ni alhamdulillahi kasira wa subhanallah bukratan wa asila hankkadi ne han jettoɗa sa yettima kadi a wiyata aɗa jooɗo tan hankkadi aɗa continue ɗum e saaha fof kadi aɗa wawi wadde ɗum sa tampani kono sa yettima no jogui awraduji ma walla goɗɗuma no mbinoɗen nane ni tan aɗa wawi ɗum wadde ewa so tawi noon a arti hankkadi na a hirsa dammol ngol so garti oɗon fayida dammol ngol ewa lelnal ngol ƴeewa so tawi aɗa jogui ñaddowo ñaddanma ɗum ko aɗa ƴiƴam ɗam yande e maɗa tongal tongol moƴƴol kuccitinagol funnague ƴeewa laaɓi ma belki laaɓi taw laaɓi belki e on saaha noon nanga jungo ma ñaama ngo jungo ma nana ngo fawato e hunuko he e ñoƴƴagol ha horde jippo no moƴƴi e on saaha noon woni goɗɗi ene mbaɗa ko ene talki ɗiɗi so tawi ene waɗi ɗum hakkude talki ɗo tan sa memi jippini laaɓi ma hawra koye net goddol hen sa yirani noon liiɓa usnu o woni nofuru ndu liiɓa ɗum sa liiɓi nofuru ndu tan to ndu fawi ɗo ko fawɗon laaɓiki sa memi tan koye goddol he kawarta nawa laaɓiki noon ha less gartiraki kadi ha dow nofuru nduga ha yetto tolno nofuru nduga yaaha kadi ha nofuru nduya saabu toon jaccitirɗe goni e on saaha noon ma hawro e nokkuji ɗiɗi ene mbaɗɗon ko wiyete coktirɗe mema hakkude muɗum sa memi hakkude muɗum tan hankkadi a yiiti lawol ene wayno gasne hirsude ni woto wi tan hakkude o tan taƴata
tan kaaɗa ɗon sa taƴi hakkude o tan goddol ngol ɗon wawi tajje ha gasa hulqum o so taƴi taw wadde juuji ɗi taƴani ngol boni sa teggiti leɓɓe ma tan a bonni dammol ngol han kadi ngol hirsetaki ngol han kadi ñametaki saabu ngol jiibi wadde ju o alay saago wadde jeyni ɗi fof ma taƴa yadata ko e goddol ngol nam so tawi a fawi ɗon laaɓiki a woogi goddol ngol idoto tajje kono yaadema noon ha jettoɗa nofuru to tolno haqqille o artirdema ga ha tolno ga hen ɗum wona aɗa nawora taƴƴerde wajaduji ɗiɗɗi fof e nder hen kadi wona a taƴori kadi goddol ngol ma yeeyi ɗon ko kalɗen ko ƴiye ɗiɗi loggodirɗe ɗe ƴeewa soktude ɗe ewa on saaha sa woogi ɗon laaɓi ma kadi ene wayno a gasni hissude saabu sa jokki seeɗa a taƴat ha laaɓa noon ene ɗeɓattoɗɗade taw kadi ko ceem semelo gati han sa yetɓe ganda pawa laaɓi ki donga fewnitaki ɓe cuutaki ki fota suutede eyyi ɓe mbatta ha ɗeɓa waadano elle ɓe goni koye haare ɗum ne kadi hol sifa ɗo ko laaɓi ki fotano suutede kanki sa fawiki tan moƴƴi ko googa nde wonnoon kañumne ko fittande waɗi jiɗa mbiɗa ko ya yawnu ya yawnu koye fittande gonɗa e waddude eywa an noon han kadi a wawa jogade jurum saabu a wiya ko ya yurmu ɗum waɗi a watta hen konngol biyete bisimillahi rahmani rahim ɗum a wiyata ɗum a wiyata ɗum saɗa hirsa warta kañum eyyi sabu ɗon yurmede ala ɗon ala ɗon joni sa wi aɗa wiya bisimillahi rahmani rahim tan wontat goɗɗum bisimillahi noon aɗa wawi addude gadda an allahu akbar eyyi ɗum aɗa wawi addude ɗum bisimillahi allahu akbar mi anniyima wadde sunna layya mi anniyinima noon dendagal famille o baraji ɗi aɗa anniyiriɓe hen baraji ɗi ɗum en sella tigui ɗum en jii nokkuji ɗi ganduɗa jomumen juulata ɓe korata jogui ko mbadiji goɗɗi kono eɓe kirta e ko wona ɗum hol foɓɓe hessude ɗum ne kadi ko namda ganduɗo tan bawɗo hirsude o ko yataw omo andi kirse ɗe ko namdi ko yataw omo andi ɗum yataw omo andi ko wiyete wadde jeyni ɗi kañum holɗugumo ko ɗeɗo gueɗe goni kirse yataw omo andi ɗum so tawi noon o anda ɗum so tawi kadi o hirsi o anda ko woni waddeji o anda ko woni holɗugum o hawroyi hen taƴi hatta ene selli kono ɓuuri wonde caɗele tan ko hirsude hedde dande to ɗum kam o bonni alay saago o ƴewata ko kirse ɗe pawaɗo ko ɗon tan hirsirte ñawore wiyande ko ɗon rewnata ɗum woni o waɗi kono so tawi o rewnata ɗum tan o heewi ko wofde lawol wiya kadi ɓe ganduɗa puɗɗo hirsu tan jawano e helde dande nde to ɗum fotano wonde neɗɗo fotani hirsu tan o woɗɗoyani tan o gaynani hirsude o taƴe wadduji ɗo o oña dande o heela ɗum wona lawol so waɗi noon tan o bonni tewo o bonni dammol ngol saabu oñde nde heelir ɗum juuɗe makko ɗum wona ko waɗɗi fotani wonde yo toppita tan hirsude ha wadde juuji ɗi taw ko laaɓiki jaati taƴi ɗum taw wona juuɗe makko taƴiri so woni ko juuɗe makko taƴiri kay sellata o wiya ko yo rewne laaɓiki ha lawɗi ko taƴi ɗum e on saaha noon so tawi o taƴi ɗum tan hayso oñani dande hayso oñani hayso oñani tigi yettiyankoɓe ɓe Awnudine woni yewtere ballal diine gasi ha laaɓi waktuji ɗi ene pooɗo ɗiɗo sinno ko saago tawa eɗen potta e majji seeɗa dokkat bandiraɓe aadi inchallahu taala e yewtere yarode so hawriji ndeysan so hawrani ceerno ene ngappa ene wooɓa e on saaha yo Allah tawni en tawa kadi ko ido baɗaɗo barke jaɓanaɗo mo jaɓanaɗen inchallahu taala ma taw koye konngol mbaynigo eɗen dewyidi noon e chaine men Madha TV inchallahu taala ma bandiraɓe jeeɓ ɗum so Allah haaji taw ko hakkude men ceerno Ahmadou Baro Dia e yewtere Awnudine ceerno ko konngol mbaynigo kono kadi ko waktu o wayi hon noon en calmini musidɓe men Moussa Ndiaye e Bocar Ndiaye en e dendagal tan fof ay goto en goppani waktu o mataw woɗɗi no fewi en calmini dendagal wuuro ngo ko alda e limtugol en calmini goto kala ɗo inde mum e yettode mum wade kubtidinde ɗum noon ceerno Siraj Sar a jarama no fewi en calmini kadi Cheikh Oumar Niass kañum e Baba Gale Dieng ɓe ganduɗa no gowi wadde ɗum e yewtere Awnudine ɗum noon mi calmini bandiraɓe foof toɓe goni eɗen gori assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuhu tedduɓe ɓen ɓe Awnudine jabbaɗen ɓoyata 20 heures so yoni yewtere heeride tawa bismotoɗen ko ɓen ɓe ahlu shabab woni sagataɓe al mujahidina fillah fedde darinde
ngam etade wallide alhuɗagal to banggue jokkere enɗam so yi ha 20 heures yoni e ko ɓendin radio ji paɗon min inchallah ma en gartu yadude e mabɓe e kala ko eno wona faamuɗo ɓe tolni golle ɗe ha ede fuɗɗa e oɗo saaha ɗo yarata inchallahu taala e ko ni woni sifaka e mbaɗi yewtere men Aouna Dine ganduɗa eɗen kebla e kala larɓe oɗo waktu e gardugol ceerno Ahmadou Baro Dia eɗen jaada e makko musidɗo mon Mamadou Siraji Sarr toon to karallagal ngal ko ceerno Abdoullahi Ndiaye omo yaada e ceerno Harouna mo ceerno Siraji Hamne Cissé ɗon fof en calminimo no feewi e ko musidɗo guurdaɗo ɗo gollidiraɗo ɗo kadi ko tiiɗo ceerno Ahmadou Baro Dia yettudemo no feewi jartade ɗen namde ko ni wonno sifaka e mbaadi ndi inchallah dokken bandiraɓe aadi e alarba paaɗo so hawre welede jomiraɗo ɓen yettiyankoɓe mbiyan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والشكر ثامنها والصبر تاسعها جاني ما بنات إسراد كم سديرتي جان سريف على الرضا مدى الرضا Ballal Dine ko yewtere mon bandiraɓe Ballal Dine ko yewtere mon yuɓintede ɗo e saktirde men Daka FM